bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiiremon hande ko ñalawma alarba hawri ko 17 lewru juillet hitande ujunnaji 2024 habaruji mon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hen hewde ko toon to États-Unis ɗum noon ma en jaaton to Washington yen kadi ko kewi e ñalawma hen ko fate kanko président Joe Biden candidature makko caggal kadi nde kamɓe surtout kamɓe démocrate ɓe ɓeydi hewde pour ñagademo yo oppu toon kadi to Wisconsin wuuro wiyeten ko Milwaukee hono convention parti républicain ñenen continue hande woni ñalawmaɓe cakkitto ene ɗamina hande hono kanko président ancien président Donald Trump e kadi vice président mo ƴefti hono JD Vance ko maɓe kaala hande ɓe holko no programme maɓɓe e woteji baɗɗoji ñande 5 novembre hitande ujunnaji 2024 habaruji men international mana en toon to Niger e Sénégal cakkitorɗen toon to Union européenne hono woteji baɗɗude son janggo pour suɓade gardotoɗo commission européenne ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal en gara détailluji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no min mbino ni habaruji men hande ko ɓuuri hen hewde ko États-Unis toon to Washington e tuna kadi habaruji jaltude ñalawma hono kanko gardiɗo suudu sénateur uji hono biyete Chuck Schumer to banggue démocrate en e kanko kadi gardiɗo minorité suudu représentant ji hono Hakim Jeffrey ene wayno e tugnade haalluji jaltuɗe ɓe mbawi wiide wonde ko conférence ponnoɗo wadde ɗum noon ko kamɓe démocrate en wadde suɓade hono kanko président Joe Biden taw ko virtuel no fonno wadde yontere aron nde ene wayno ɓe dirtini ɗum ɗo fof noon ari ko caggal kadi haalluji ɗi ɓeydi hewde hono kanko président Joe Biden yo oppu candidature makko ɗum noon ari ko caggal kadi nde hande de deskita hono goto jeeyaɗo toon to Californie kadi ko suudu représentant ko neɗɗo ɓoyɗo hen biyeteɗo Adam Schiff e kañum worum nde windi haali konngol wi wonde ko e oɗo saha joni sibabunde kanko président Joe Biden somo yiiɗi leydi ndi kadi mo yiiɗi parti makko démocratique omo yiiɗi wallude kadi beele kamɓe démocrate eɓe mbasa perdude suudu représentant e mbasa perdude kadi suudu sénateur uji alay saago woppa candidature makko par ce que so teskirama joni kene won état ji kewɗi ɗo États-Unis ɗum noon tugnaɗe CNN e keno hono 14 leydi taw ko ɗeɗo leyɗele ko hawnaki won hen gonno ko leyɗele ɓe mbiyata bulaji ɗum noon ko démocrate en ɓurno wawde gagna toon walla ni ko leyɗele hakkudeji taw ko kamɓe démocrate en gaño républicain en gaño ɗeɗo fof en wayno oɗo saha joni ɓuuri ko teskira e mumen ɓuuri dogande ko supportude Donald Trump noon e sibabunde kanko kadi président Joe Biden woni ɗeɗo leyɗele hay sinno ko bulaji gonno yiide ɗumen wonde ko kanko président Joe Biden o wawa kadi continde laamade duuɓi 4 goɗɗi fawade duuɓi makko ɗo yarata ɗo ɗum noon kadi ɗum ɗo fof kadi adi ko caggal nde débat baɗanoɗo hakkude makko e kanko Donald Trump ñande 27 juin walla caggal kadi kanko hoore makko kanko président Joe Biden nde o yeehi e télévision ngaji kewɗi kono noon ene wayno haala makko ronki réglude walla ni hen caggal kadi nde kanko ancien président Donald Trump nde o ɗeɓi dañde kural yande makko ɗum noon ko ñande samedi ɓennuɗo ɗum ɗo fof e convention mabɓe kamɓe républicain gonɗo ɗum ɗo fof ne holli on nde oɗo saha joni hono kamɓe parti démocrate eɓe jogui caɗele seeɗa sibabude kanko président Joe Biden ha hande o jaɓani oppude ardade parti démocrate donc ko ɗamina tan hawnaki sibabude kanko Chuck Schumer e kanko kadi Hakim Jeffrey ardiɓe toon to congrès banggue démocrate en hawnaki kadi kamɓe koye maɓɓe ɓe mbawi jogade makko pression tawde ko ɓuuri teskirede on kene wona tataɓe ɗiɗi démocrate en ɗum noon ko guila e sénateur uji ha e représentant ji ene wayno bindi ɗum lettre o kadi mbaɗi hen wi wonde ko alay saago kanko président Joe Biden o oppa o natta wonde candidat beele neɗɗo goɗɗo ne wawa ƴeftede ko yacci so wona ɗum non seulement ɓe perdat ardade leydi ndi mais ɓe perdat kadi toon to suudu représentant ji e toon to suudu sénateur uji tugnadi kadi habaruji gomiriɗi toon to CNN ha hande to États-Unis hade men ruttade toon to Milwaukee ɗum noon ko Wisconsin to convention parti républicain sifti ɗon tan ko ñande altinde nde hono kanko juge Conor noon ko juge fédéral gonɗo toon to Florida kadi mo kanko ancien président Donald Trump suɓino e nder hitande ujunnaji 2020 ɗum noon ko e hitande makko sakkitorde yo laamade o suuɓi oɗon ñaawo kadi ko ñaawo biyanoɗo kañum hoore mum jogaki expérience pour wawde wonde to wiyete juge fédéral
ko way wonde fof e nden dossier mo ardino pour ko fate ɗiɗo document ji walla ɗiɗo kayitaji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump ene nanggano e makko toon to galle makko Florida kadi ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko nde sali artirde ɗiɗon kayitaji toon to galle min mbiyata galle archive ene wayno ko kanko juge o wi wonde ko ƴeftaɗo pour yo won avocat spécial hono Jack Smith no ƴeftirani ɗum ɗon wona lawol ɗum noon e sibabude ɗum ɗon kanko ene wayno o riwti ñawore nde ɗum noon salaki o haalani e nder capanɗe jeenayyi e ɗiɗi page mo windi o haalani hen wonde ko Donald Trump fawa ko fof wona gonga kono o haali hen tan o wi ko wonde ko ala e constitution mo États-Unis jamirɗo wonde ko kanko avocat général walla ministre de la justice mo États-Unis yo suɓo avocat spécial pour ne enquête ko wayno Donald Trump ɗum noon e tungnade kadi habaruji gummiriɗo toon hannde to Washington hono kanko Jack Smith gonnoɗo avocat spécial o e équipe makko fof ɓe mbawi wadde appel ɗum noon ko ɗamina tan koɓe ndeɗon ñawore kadi ene wayno ko kanko oɗo juge kadi o meeɗi wadde décision mo ganduɗa en ko mbiyata controversial contre hono ko Donald Trump fawa ko ene wayno ko kanko Jack Smith waɗi kadi appel toon to nduɗo suudu min wiyetendu 11e circuit ene wayno ko ɓeɗen rejetti ñawore makko kanko juge Kano ɗum noon ene wayno ko kanko oɗo juge Kano salademo wonde Jack Smith foti ƴeftede haw ene wayno o sammini ka mo rewno o ɗum noon firti wonde ko suwa ko wonde ko hankkadi ene wayno ko holli wonde ko kanko hoore makko ko bias firti wonde komo jingana Trump tawde ko Trump wonnomo juge walla ene wawi taw kanko hoore makko mo jogui gonga sibabunde won gueɗe ɗe o haali hen o ƴefti konguɗi hono kanko juge mo cour suprême gonɗo toon Clarence Thomas surtout on kañum hoɗum rejetɗo wonde ko kala ko fati en juge spécial ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa fotani ƴeftede taw ƴeftiraka toon to congrès walla président ƴefta ɗum yurtoto congrès ko wawi wonde fof ene kanko Jack Smith ene wayno ɓe mbaɗi appel ko e jaam he ɓe mbaɗi appel kadi ɓe ñaguima ko yacci ɓeɗo tribunal gonɗo toon mbiyata 11e circuit yo jabto ko yacci hande toon to Washington e tunade kadi habaruji gummiriɗi toon to kanko presse secrétaire mo Maison Blanche hono biyeteɗo Karine Jean-Pierre o e nder konngol ngol haali wi wonde ko président Joe Biden e nder jillu muɗum toon to Las Vegas ɗum noon ko jillu ko passé campagne mo waɗata toon ene wayno ko e nder événement makko gadano e subaka e o wawino wadde ɗum sans probléme kono noon caggal muɗum ene wayno ko o tini wonde komo famgui seeɗa walla ko wayno ɗum noon o ronki wadde ko refti e événement ji makko caggal muɗum ene wayno ko ɓe mbaɗe makko test pour covid e tawi wonde ko kanko hoore makko mo jogui test makko ko positif firti ko wonde coronavirus ɗum noon ene wayno ko oɗo saat no tungnade kadi no sifori ɗum ni o wi wonde ko caggal nde ɓe pingu biyeteɗo Paxlovid ɗum noon ko pingu parɗo ene coronavirus ene wayno ɓe ƴeewi température makko ko normal 97 ɓe ƴeewi kadi wonde fofango makko no fofirde ni ko ala probléme en jiyani kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen poɗɗe waddemo e danger pour le moment ene wayno ko kinne ɗe ene ƴora ñitte ko sibabunde luwaji coronavirus ene waɗi ko kanko hoore makko mo arta toon to Delaware e kadi o wona toon to galle makko gonɗo toon to Rehoboth tungnade ha hande kanko Karine Jean-Pierre wi wonde ko président Joe Biden kañum hoore mum ma artu hande toon to Delaware ɗum noon foftoto galle muɗum alay saago kanko hoore makko isolo kanko hoore makko mais mo continue wadde liggueji makko ɗum ɗo fof ko gueɗe kadi ko habaruji ɗi moƴƴani e campagne makko kanko président Joe Biden siftinde on tan o yarata hande ko duuɓi 170 e kadi woni kanko woni candidat pour le moment mo parti démocrate pour ɗaɓɓude mandat ɗiɗaɓo ardade leydi États-Unis habaruji men hande toon to États-Unis hono toon to Wisconsin en ɗum noon koto wuuro wiyetego Milwaukee ene wayno ko convention parti républicain ko continue ñalawma muɗum tator hande en ɗamina hono kanko président walla ancien président Donald Trump maw ar kadi kanko hoore makko kadi e kanko kadi mo suuɓi yo won vice président makko JD Vance kamɓe ɗiɗi fof maɓe ngar kadi ɓe mbawa huccidde e télévision ɓe mbawa huccidde supporteur uji maɓɓe ɓe kaala holko woni anniye maɓɓe e campagne paadaɗo ko addi ɗum noon hono kanko e campagne o ene wayno yi yimɓe hewɓe ne kaala toon yimɓeɓe kadi ne jeeya hen yimɓe ɓe ganduɗa kañumen koyemumen ni nanggama sibabunde gueɗe ɗe mbaɗe laamu makko kanko Donald Trump ɗum noon ene jeeya hen Navarro on kañum wonno conseiller makko spécial e wani kadi kañum hoore mum ko neɗɗo calinoɗo no fewi gueɗe ɗi ganduɗa en affaire vaccine aji ɗi kalteɗi ɗi ɗon tan hono hanki kamɓe wonnoɓe surtout wonnoɓe habdiɓe makko yidde kañumen wonde candidat ji ɗum noon koye ndeɗo hitande walla kitaɗe ɓennuɗe
en teskira hen hono kanko Nikki Haley en teskira hen hono kanko kadi gouverneur mo Florida DeSantis en teskira hen kadi hono Ted Cruz dum non ko gonnodo candidat e nder hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom ko wawi wonde fof ɓeɗo gari hande kadi no wayni ko Marco Rubio en teskira on ɗaminama arda haala ko wawi wonde fof ene wayni ko teskira tan e nder sondage uji jaltoɗi ɗiɗi ɓeydi walludemo hay sinno toɓɓe ɗe ko poran no fewi incident bannoɗo ñande acide ɓennuɗo en ɗum noon ko taw ko suka goto jaaro e duuɓi nogas kañum hoore mum ene jogino fitel wawi felludemo tuɓnade e ko yalti e télévision ha wawi gañji nofru makko kanko Donald Trump oɗon suka ene wayno waranomo ɗon ene wayno ko oɗo saha joni hono kamɓe républicain démocrate en fof e ɓene ñaagui oɗo saha joni hono kanko gardiɗo secret service hono debbo biyeteɗo Kamberly ar ko yaaci en o jaabo question ngaji mabɓe ɗum noon ɓe mbi wonde ko so tawi o arani altide gubaɗo ɗo alay saago kanko hoore makko démission e poste makko goni koye ƴewde famde holko woni sababu neɗɗo no wawi arde ha ken wona 50 métre taw ko ɗo on président mo États-Unis wonata waɗata batuji muɗum walla waɗata conférence taw kamɓe secret service walla police local walla FBI kamɓe koye mabɓe ɓe mbawani andude holko on yahata ha kene wawa wadde ɗeɗo gueɗe ɗum noon e wayno ko kanko Kimberly kanko woni mawɗum mbiyata service secret mo États-Unis service secret mo États-Unis rôle muɗum ko rende gardiɗo leydi États-Unis kañum e famille mum rende kadi ardinoɓe ko adi oɗon gardiɗo leydi États-Unis rende yimɓe ganduɗa en taw ko fonctionnaire uji fédéraux ko wayno juge uji en e ko way noon e rende kadi kuɓeji muɗum e kadi rende kadi ko wayno rende ko wayno fraude aji surtout yenno fraude aji ko wayno kalisaji hande ko fatema ko kanko Donald Trump e tugnade ko haɓuruji gumiriɗo toon kadi to BBC hono kanko Elon Musk kanko ardi ko Richard mawɗo gardiɗo compagnie auto ji électrique gardiɗo ko kanko hoore makko e wayno wi wonde ko maw rokku hono kanko Donald Trump walla campagne muɗum 45 million dollar ɗum noon ko lewru fof ɗum ɗo fof ko pour supportude wonde kanko pour supportude Donald Trump ɗum noon e wayno kanko Elon Musk omo welti ko Donald Trump ƴefti JD Vance ko par ce que mbi wonde ko JD Vance ko sehil makko e kadi ene wayni ko JD Vance hawnaki so ari tugnare hande kanko Elon Musk ko ari ma wallum kadi auto ji makko ko électrique ɗi o yeeyata ɗi walla ɗiɓe pewnata ɗi beele ne wawi yeeyata no moƴƴi ko jiiɗa e ɗum ɗon kanko Elon Musk kadi o wi wonde ko ene wayno omo jogodiri lurodiral manggal joni hakkude makko e Californie ko ɗum waɗi o déplacé donc o yamiri compagnie ji makko ɗiɗi hen goto ko X ɗum noon kañum wonno Twitter e compagnie goɗɗo kadi biyeteɗo SpaceX to piri ko fate avion ngaji pour yo jaa toon to e weeyo o yamiri direction muɗum walla jonde muɗum yo ummo toon to Californie ko fata to Texas ɗum no fof ari ko caggal nde toon to Californie e mbaɗi toon loi goto loi o kadi ne wawa ko pour rende sukaɓe ɓe mbiyata débat gorkate en ɗum noon e wayno kanko Elon Musk ɗum ɗon o wi ko wala hen ɗeɗon gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa en potani haalede ni donc ɗum waɗi ko sibabude kanko lurodiral makko hakkude makko e Gavin Newsom gardiɗo leydi gardiɗo état toon to Californie e kañum hoore mum jammirɗo oɗon loi kadi wiide wonde ko kala suka bawɗo wonde joguiɗo probléme uji pour andude ko debbo walla ko gorko hay goto saabu fotani saktude ɗum ɗon ko loi vota toon to Californie kanko Elon Musk ne wayno weltaki ɗum ɗon o yamiri wonde ko non seulement compagnie ji makko ɗi yo gummo toon to Californie pa toon Texas mais kadi sibabude hono Donald Trump e kanko kadi JD Vance soɓe gaari ɗiɗo loi ji foof ma mberɗa ɗum ladde ɗum waɗi donc ene wayno omo walla campagne Donald Trump pour beele ene heɓa woteji baɗoji ñande 5 novembre habaruji men international giɗoɗen d' abord ko toon to ene wayno ko toon to communauté européenne commission gardiɗo commission mum hono biyeteɗo Ursula von der Leyen ɗum noon ko Allemagne ko kanko addino ɗum oɗo commission ma won joni duuɓi 4 walla 5 ene wayno ko hande janggo subaka andete wonde est ce que mo jogori wotanede kadi yo artide commission ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni omo jogui caɗele seeɗa wonande won critique oɓe mbi wonde ko won vaccin ngaji codanoɗi ɗum noon ko temps covid ɗum ɗo ene wayno leerani holno yaari won kadi yimɓe haaloɓe hen wi wonde ko omo jogui caɗele kewɗe hakkude makko e yimɓe mo ganduɗa en ko yimɓe
seɓɓitiɓe toon to Allemagne e toon kadi surtout to France e Italie hawnaki wote ɗe ne kadi ma mbano wote no wano adan ni duuɓi joyi ɓennuɗi ko noon kadi wote ɗe mbano ene wayno ko omo joguino caɗele kono oɗo saha joni caɗele makko ɓurɗe mawnude kadi ko surtout en haysindo mo jogui dental toon to Allemagne yimɓe sipporto ɗum ene wayno ko yimɓe seɓɓitiɓe wonɓe toon to Italie wonɓe toon France hawnaki kañum en koye men ma mbasa wawde supportudemo wote ɗe noon ko wote cuuɗaɗe ene wayno hay goto andata goɗɗo emo wotani ɓe mbaɗa ɗum ko vote secret ko wawi wonde fof ko janggo alhamisa woni andete walla o andata kanko hoore makko somo jogori continde ardade oɗo organisation commission mo mbiyata commission union européenne toon to Sénégal caggal nde kanko président Bachir Diomaye Faye nde o jokkodirno e jeyandiyankoɓe ñande asinde o haalino o wi o namni o ñaguima hono gardiɗo assemblée nationale toon to Sénégal yo waw ko yacci beele ne wawa waylude hono règlement intérieur mo assemblée générale mo Sénégal e ɗum noon e wayno ko oɗo saha joni résistance ne waɗi hono wonande kamɓe surtout yen député Benno Bokk Yakar e tugnaki kadi e konngol kanko mo Abdoul Mbow gardiɗo oɗo groupe Benno Bokk Yakar o wi wonde ko ene wayno ko coalition walla assemblée nationale mo Sénégal wona kañ ko président mo Sénégal dictata ɓe holno ɓe réglirta holno ɓe mbaylirta règlement intérieur mabɓe mbayli règlement intérieur mabɓe kono wona kamɓe wona kanko haalantaɓe no ɓe mbaylirta ɗum ɗon ene wayno ɗum ɗon noon ko kanko Bachir Diomaye Faye o wino wonde ko o wi wonde ko haalde wonde président assemblée générale assemblée mabɓe national o wi wonde ko soɓe mbayli règlement intérieur mabɓe no ɓe liggoto toon to assemblée générale assemblée mabɓe national hawnaki ɗum kadi ma wallu hono premier ministre Ousmane Sonko arde wadde déclaration pour ko mbiyata politique général hande ne wayno ko kamɓe ɗiɗo foof parti ji kamɓe ardiɓe leydi ndi e kamɓe kadi wonɓe toon to assemblée général ɓe dakkodirani e tugnade noon habaruji gommiri toon koye sakkiti ko hono kanko mawɗo assemblée national o wi wonde ko mo foti e tugnade kadi habaruji sakkitiɗo wonde ene wayni ko hande haysino ɓe nanodirano kanko gardiɗo assemblée national o mo noddu bureau jooɗo ɗum noon e wayno ko président ji ardiɓe groupe aji parlementaire uji ɗi foof kañumen foof gara jooɗo ɓe mbawa réglude gueɗe ɗiɗi gueɗel garanal nguel ko ƴewde fixude date koɓe mbiyata jonde extraordinaire pour wawde miijade walla ƴewtade ko fati règlement intérieur mabɓe pour ƴewtade ɗum walla fewnide ɗum walla waylude ɗum gueɗel ɗiɗi ɓen guel ko wawde kadi ƴewde kadi holno déclaration ko wiyete politique général holde ɗum foti waɗede ɗum taw ko Ousmane Sonko waɗa ɗum siftinde on tan hono kanko Ousmane Sonko e tugnade kadi e haalluji kalatinoɗe e nder médiaji mabɓe toon ɓe mbi wonde ko yinno ko wadde politique manque général déclaration muɗum waɗa ɗum ko lawol o yiɗa wadde ɗum assemblée nationale ɗum noon noon ko hunde lundino constitution mabɓe sugnade kadi e won député ji ko kaali ɗum waɗi kanko Bachir Diomaye Faye e nder haalluji ɗi o haali samedi o wi wonde ko o haalde Ousmane Sonko ñaguima ɗum pour wonde ko hoto waɗ déclaration mum général politique général toon to lawol ɗum noon yo waɗ ɗum toon to assemblée nationale ko ɗum woni ko aadora e kadi ko ɗum woni ko woni lawol ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni caɗele ne goni hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe leydi ndi e kamɓe kadi député ji toon to assemblée nationale surtout député ji gonɗi oɗo saha joni kañumen goni opposition ko député ji wonɓe dental biyetengal Benno Bokk Yakar kamɓe gardino leydi ndi kono e woni oɗo saha joni ko kamɓe goni toon to Niger e mbi wonde ko yimɓe ɓe waɗa boniyankoɓe janino toon to banggue hirnangue leydi Niger ɗum noon ko hedde frontiére hakkude mabɓe Burkina Faso mbi wonde ko ene wayno ko kamɓe waɗa boniyankoɓe ɓe gaari koɓe mbaɗi motoji e kadi ɓe mbawi yande wuuro wuurtengo Dosso Kurego ɗum noon ngoɗon wuuro woni ko hakko ken won sappo e tati kilométre toon to banggue rewo hirnangue Kokoru ɗum noon mbi wonde ɓe mbawi ɓeɗon waɗa boni ko ɓe mbawi warde kene wona yimɓe jeeɗiɗo taw ko civil en ɓe mbawi kadi wujjude jawdi ndi nawori ɗum noon fof ko communiqué mo armé mabɓe kamɓe Niger haali ɗum e hande oɗo ñalawma alarba 17 lewru juillet hitande 2024